yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Bamako lamorde Mali. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka talata to Mali lappol fodde temedere camion ji rondiɗi kuɓɓam nabien carburant yanama aljuma faltiɗo hakkude Diboli e Kayi rewo leydi ndi limore nde no tiiɗi sanne ko ɓuri soforeɓe sappo e ɗiɗo mbarama yoga naggama woɓɓe kadi majji jiitaka tafon ko kuliyankoɓe tuma waɗude o alhaali en keeɓi seedago tawanoɗo o fittanama en gartu hen. Burkina Faso biyeteɗo Sosten yamewogo jangguinowo Jimi gonɗo e foftere jaggama aset faltiɗo to galle makko ɗum koto wagadugo lamorde ndi leydi ko saabi o nanga andinaka tafon ko laabi ko woni guila nden kabaru heɓaka e makko hewɓe no cikki ko saabu vidéo mo yaltini e ley Facebook vidéo no ñinguɗo hooreɓe leydi ndi saabi nangule makko. To guire kam golle jokki laamu ngu darni gorma keso jagorɓe nogas woni ko suuɓa hoolare fawa e dow mabɓe nayo hesɓe ko heddi ko fuu ko wonnoɓe e nder o gouvernement kiɗɗo no heddi jagorɓe jeena e woɓɓe hanoɓe suuɓede bisimilla moon. On calminama on jurama on jettama hande ko talata balɗe tati lewru ɗiɗa ɓuuri tan ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom to leydi Mali puɗɗortoɗen ɗiɗo kabaruji camion ji rondiɗi kuɓɓam woɓɓe mbiya carburant janama aljuma ɓennuɗo o hakkude Diboli e Kayi rewo leydi ndi ko kuliyankoɓe tuma waɗude ngu jangu ko ina tolno e camion ji temedere tawi ko dadiɓe Mali reeniɗi janama e kabaruji keɓaɗi limore mayɓe e barmuɓe no tiiɗi ko ɓuuri sofereɓe sappo e ɗiɗo naggama caggal ɗum ɓe kirsa woɓɓe hewɓe mbara e haare nde won hen kadi barmuɓe e majjuɓe ɗum holli goto e tawanoɗo o alhaali kankone o jaɓani e inde makko feññine kono en keeɓi haaldude makko keɗoɗen seedago makko. ko masiba mawɗo wonno min tawtodiri e konunkoɓe nokku goto nde min dogata saabu konunkoɓe mbimen ɓe ala hande kadi kaɓirɗe min sippi kono tolno kilométre aji nogayi konunkoɓe tawti men e nder ladde min cuuɗi e less leɗɗe nden ko boniyankoɓe raɗi men min jokki seppude boniyankoɓe gari sunni camion ngaji ɗi ɓe mari hen sofereɓe wallidiɓe mumen sofereɓe naggaɓe ɓe foof ɓe mbawano dogde wara ko Allah dande men yimɓe sappo e ɗiɗo hirsa kono hewɓe mbarama goto e wallidiɓe amen e sofereɓe ina jeeya e waraɓe ɓe min surri e aljuma naggaɓe ɓe hirsama ɓe goppita e sera lawol ngol min mbaɗi cimtol e dendagal service aji poɗɗi yimɓeɓe foof kollitama kono ala ko jaaba min pelliti dartinde golle ha ɓe jonnita men fureji amen.